Kuuɗe Lilaaɓe suura 15 aya 9 yaaki 10. Wahayu Bulus dow neɗɗo Makidooniya. Ruuhu Allah haɗi ɓe waajinki wolde Allah nder leydi Asiya. Ngam non ɓe dilliri leydi Firijiya e Galatiya. Nde ɓe ngari keerol leydi Misiya, ɓe ngiɗi yaaki leydi Bitiniya. Ammaa Ruuhu Yeesu, waato Ruuhu Allah, jaɓaayi. Ngam maajum ɓe tokkiri nder leydi Misiya. Ɓe njahi gariiri bi'eteendi Toruwas. Nder jemmaare nden Bulus hoyɗi. O yi'i neɗɗo Makidooniya e darii e toroomo e wi'a, waroy Makidooniya, mballaamin. Nde Bulus hoyɗi koyɗol ngol, ɗon e ɗon min darwi yaaki Makidooniya, ngam min anditi Allah noddi min gaajinana ɓe habaru belɗum kamɓe ma. Nder aayaaje ɗe janguɗen ɗo'o, en nani no Bulus en nyamri yeeso e yaadu mu'en ngam waajinki habaru belɗum. Aya 9 yaaki 12 wi'i, Ruuhu Allah haɗi ɓe waajinki wolde Allah nder leydi Asiya. Ngam non ɓe dilliri leydi Firijiya e Galatiya. Nde ɓe ngari keerol leydi Misiya, ɓe ngiɗi yaaki leydi Bitiniya. Ammaa Ruuhu Yeesu, waato Ruuhu Allah, jaɓaayi. Ɗum e tabbitinana en nder yaadu Bulus e higoraaɓe muɗum, e ɓe kettindano ko Ruuhu Allah Joomiraawo wi'ata ɓe, e ɓe bo ngaɗa ko Ruuhu Allah wi'ata ɓe. En nani Bulus en e ngiɗi waajinki habaru belɗum to leydi Asiya, ammaa Ruuhu Allah haɗi ɓe. Diga ɗon ɓe dilliri yaaki leydi Firijiya e Galatiya. Nde ɓe ngari keerol leydi Misiya, ɓe ngiɗi ɓe natta leydi Bitiniya. Ɗon ma en nani Ruuhu Allah Joomiraawo jaɓaayi. Aya 13 yaaki 14 wi'i, ngam maajum ɓe tokkiri nder leydi Misiya. Ɓe njahi gariiri bi'eteendi Toruwas. Nder jemmaare nden Bulus hoyɗi. O yi'i neɗɗo Makidooniya e darii e toroomo e wi'a, waroy Makidooniya, mballaamin. En nani nde Ruuhu Allah haɗi Bulus e higoraaɓe yaadu muɗum to ngaajina habaru belɗum nder leydi Asiya e yaago leydi Bitiniya. Sey ɓe tokkiri nder leydi Misiya, ɓe njahi gariiri bi'eteendi Toruwas. En nani nder jemmaare nde ɓe mbaali to gariiri Toruwas, sey Bulus hoyɗi. O yi'i goɗɗo neɗɗo leydi Makidooniya e nodda ɓe, wiiki ɓe njaha ɓe mballa ɓe. Nde fini ɗon e ɗon Bulus e higoraaɓe yaadu muɗum ummi ndarwi yaaki leydi Makidooniya. Aya 10 wi'i, nde Bulus hoyɗi koyɗol ngol, ɗon e ɗon min darwi yaaki Makidooniya, ngam min anditi Allah noddi min gaajinana ɓe habaru belɗum kamɓe ma. Nde Bulus hoyɗi koyɗol ngol, ɗon e ɗon ɓe ummi ɓe ndarwi yaaki leydi Makidooniya, ngam ɓe tabbitini Allah Joomiraawo noddata ɓe ko umrata ɓe, ɓe njaha ɓe ngaajinana ɓe habaru belɗum. Aya 10 ɗum e tabbitinana en Lukka binduɗo ɗerewol ngol e wondi e maɓɓe. Ngam aya 10 ɗum wi'i, nde Bulus hoyɗi koyɗol ngol, ɗon e ɗon min ummi min darwi yaaki leydi Makidooniya, ngam min anditi Allah noddi min gaajinana ɓe habaru belɗum kamɓe ma. Ɗo e tabbitinana en Lukka e wondi e Bulus en, ngam o wi'i ɗo, ɗon e ɗon min darwi yaaki Makidooniya, ngam min anditi Allah noddi min. O wi'aayi ɗo, ɓe anditi ɗon e ɗon ɓe darwi yaaki Makidooniya, ko bo ngam ɓe anditi Allah noddata ɓe. Ammaa o wi'i, ɗon e ɗon min darwi yaaki Makidooniya, ngam min anditi Allah noddata min gaajinana ɓe habaru belɗum kamɓe ma. Wolde nde e min e tabbitinana en Lukka e wondi e Bulus en, ngam o wi'aayi ɓe bo nonno o woowi winduki, ammaa o wi'i min. Ngam non lallay e carel ngel Lukka e wondi e maɓɓe. Ɗum waɗoto to gariiri Toruwas, Bulus en kawri e Lukka. Ayaaje ɗe e ekkitina en Bulus en nder kuugal mu'en ɓe tokkaayi ko ɓerɗe maɓɓe ngiɗi, ammaa e ɓe tokka ko Ruuhu Allah Joomiraawo wi'ata ɓe. Ɓe ngaɗaayi ko ɓerɗe maɓɓe ngiɗi, ammaa e ɓe ngaɗa ko Allah wi'ata ɓe. En nanii ɗo Bulus en e ngiɗi waajinki habaru belɗum, ammaa Ruuhu Allah haɗi ɓe. E ɓe ngiɗi yaaki leydi Bitiniya ngam ɓe ngaajina habaru belɗum, ammaa Ruuhu Allah jaɓanaayi ɓe. Ngam non Bulus en de'iti naaki Allah Joomiraawo e hoore muɗum noddi ɓe yaaki leydi Makidooniya
dow ɓe nangi laawol. Ngam non enen tokkuɓe annabi Iisaa hande haani ekkitoɗen diga Bulus en nder jonde meɗen e kuuɗe meɗen, to en tokku ko ɓerɗe meɗen giɗi, amma en ngaɗu ko Ruuhu Allah Joomiraawo wi'ata en. En ngaɗu ko Allah yiɗi ngaɗen. To en ngaɗi non, en belnanay Allah ɓernde nder jonde meɗen. Ngam non, bandiraawo am, nder kuuɗe ɗe ngaɗata, no ɗe mbooɗiri fuu, sey nyuma nder ɓernde maɗa, Joomiraawo umratama ngaɗa ɗum, ko yidde ɓernde maɗa. Allah Joomiraawo walla en, enen tokkuɓe annabi Iisaa hande, ngam nder jonde meɗen e kuuɗe meɗen, nanen ko Allah wi'ata en barka Ruuhu muɗum nder ɓerɗe meɗen, ngaɗen bo ko Allah yiɗi, ngam belnanen Allah ɓernde. Allah Joomiraawo wallito en. Amin.